Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, goto fof inde e yettode ko Umar Coftal Ɓalli aremon. Bandiraɓe, Dani Alves o arti Barça, jogui ko duuɓi 37 kono kam o arti Barça ko arti ko ene moƴƴi pasque ma wallu sukaɓe tokosɓe, ma wallu sukaɓe tokos, ma wallu Sergino Dest ten kadi on ma wallu ɗum no fewi e biteɗo Mingueza kadi Eric Garcia ha kañumne ma wallu kadi e général groupe o joueur comme no Dani Alves ene moƴƴi ara e Barça pasque ma wallu groupe o no fewi. Ten kadi Xavi Hernandez ko kañum yimo omo wawi arde kono John Laporta e yimɓe Laporta ɓe jiiɗano ara kono ko Xavi ene yiɗan ara ene wawi walla groupe o. Ten kadi ma moƴƴi e groupe o dal pasque oɗo Dani Alves kilo yeehi Barça no yaltiri ni moƴƴani, kam arti kam o dañi chance artude e Barça pour kam so yalti kam o yaltira no yooɗi, pasque no yaltiri ni moƴƴani. Te kadi kanko ko joueur moƴƴo gonɗo Barça, so wonano Bartomeu ma wonanno ɗo, ma wonno club o, kono kam eɗen gandi Alves ko joueur moƴƴo e ɗum foof ne moƴƴi kam ko weltare kam. Kadi ko heddi banggue o Xavi Hernandez en jogui caɗele mawɓe pasque Xavi Hernandez mentality groupe oɗo Xavi Hernandez jogui ko heewi ko fewndata pasque wona tan ko ari ko yimɓe cikkata maw gañ koppoji, wona noon pasque project mo waɗata o ko project ko seed ten kadi ko project ko haqqillo project o yarat pour yimɓe ha jiiya ko waɗa ko. Kono joni kam en mbawa yiidemo ko yo addu koppoji, ɗum wawa wonde. Sako ɗum jiɗɗen ñagade e Xavi ɗum wawa pasque Xavi ari ko wadde project, ten kadi goppemo o waɗa project makko, project o waɗɗum haqqille pasque omo andi jour uji omo jogi matériel pour mo wawi hutorade, ko ɗum woni haala ka. Pasque joni Xavi en goppamo o yar haqqille makko o waɗa project pour o nawa Barça to Barça foti nawede. Ten kadi o changi gueɗe kewɗe ko are Barça ko affaire doctoroɓe, hay doctoroɓe omon change ɗumen pasque Barça jour uji ne kewi gañade no fewi. Ene wawi sako won hen caɗele ko ɗum pasque noɓe mbaɗata préparation pour ha jour uji daña ɗum ɗo pasque mi sikki fewan pasque enke Dembele kañumne ko gaño sellino kadi yawi artude mata ɗum ɗo kadi hay Ansu Fati hay kañumne ko noon. Ko ɗeɗo gueɗe baɗe ni Xavi yiɗi fewnude, yiɗi artude ten ko ɗum yimɓe ñaagui Xavi omon waɗa ɗum ko ari ko liggey woni omono liggo. Oɗo kadi hay règle uji pour jour uji ha kañummenne joni kam o waɗi hen règle uji pour sa tardi sa waɗi gueɗe ma fotano wadde sa wona ko
football holko dañata hen hay ɗeɗon gueɗe omon waɗi ɗum premier keɓɗo ɗum ɗo ko Dembele kadi Pique hay hoore mum Pique ko waɗanno ko gueɗe ko waɗanno e Barça ko wona e gueɗe football hay ɗum ɗon non mon change ɗum tan kadi ko gueɗe baɗe ni mbawɗe ñagade mbiyen Xabi Hernandez ko yo toppit ko yahata e gueɗe football tan kadi ko ɗum mo wona e wadde kadi ko ɗum ñaguiɗenmo gasi ko ni woni ɗum ɗo sa yiɗi waɗede gueɗe ko ni wonata kono so wona ɗum haydara jahata hay nokku jahata ew bandiraɓe ko ni on calminama on juurama goto foof inde mum mo yettode mum ha gongol inchallah mi salminimon ha gongol inchallah mi salminimon goto foof inde e yettode mon ha gongol